Maître Ibrahim Masson. E haray ko e quartier hombo hodo don. Ko somfoni yarada. E haray e me humpitike pay ko modon no joga ka maison centrale ko honno o tigi innete. E ko Alpha Paté Diallo. E haray ko honto e fuuta woni kan. Ko koyin tuge. Honto e tuge. E ballama. Ballam. Naam. E haray ko honde tuma be nangi kum pay ko. Ko bawo election on fedi do. Wano balde seeda je no gasara balde je nay ha saponi be ari do bimbire be nangi mo kande suut makko do kando ni do haray no woddondiri e lawol ka innete manifestation mo wadi ton ko ka der quartier wonden e ko honno haray be ardi do ha be nangi ah bon do no be ardi do andi boy wonni ke do wonde tere wangal no deray no do seeda ko argol hettugo ngal tere wal kangal deray do be ardi haray duman nagol wo ar hettugo hore tere wangal donc sori be ben atti arde be ari do jama on jurol ko woni dogu de ko be ari be tay mo jodi ka dambugal do be wi yo iwdo ko wi ko ka amen mi woni eh comme indi ko ya imodon babe wi yo imodon o nati kan der samburga ba o nati kan der samburga be ari be honki ba fanga be ni yo yat yo uddutu ba fanga o wi wala uddutu be hawri neno makko no jodi ka yasi do neno makko wi alfa uddutu ba fanga o udditi ba fanga be nangi mo be nabi ara ko wana ni woni e ko policie be ari dun ka ko gendarme ko gendarme e militaire arme e haray kanko pay kon kon himo jombi himo jombi e mo mari bidde himo mari bidde goto bidde ma kon ko jio ka ko gor ko bidde gor ko himo do e kanko su kan ko duubi je lo mari gasara ko tele no gay e tati e ko honno go gollayno ko masonerie o gollata e joni haray e mo joga ko dum yete woni lebbi sappo mongo ko honnu mardon ko torodo lamu ngun e feedum haray ko mi toroto lamu ngun ko yo be wallu men be wada sabbi alla be acci tamo ko tonyaado nanga parce que wadi ni dubi joni mi mi do gerda e tension ko be ndom mi holori min u be ngure andem be ngure makko den ko haray ko kambe tambiti ko mi dogayno ko kambe be dogayno ni ni haji mi yahay ko yaadu ulbini ndu joni ha goddo woni ukko ni re tension ka yarda o haray ko da huli ta yam wondu be ma ben huli wata yam donc haray ko kanko woni ko tambiti be ngoreji din joni non haray himo joga himo acci diom e ono hido nawni e be ngorden maga be nguma ko biddo makko ko satendeji honnum e wondo nabude fe dum e der di lebbi sappo fe idi do satendeji din no ga bawo felleti haray non fo de suti honno sare den de woniri ko julbe alla benno wallitaade be ngum makko kanyum kadi kuna do bantu ho seeda seeda de burio e hore dum aray titigi no metti sifade kono ko wono no woni sa tendi kan no wodi modja ki don hebude feede yidu golle makko o o e ka o ya huno ko de wotere be wi me wo hibe addu de be ka sesu me yehi men fotti don ka men fotti don kadi ha seeda ni be wi me na wore ala la ta ko yomen ngartu ka men ngartu no de nyande ha hande me yiti taaje o wa wali yawde ka maison centrale e wa wali yawde nen makko kan on do yehi labiji wano tati hanayi kono be wa wali yidi joni non haray do no woddi do e somfonia ga hebi maison centrale haray ko honno won do ngirdi de fi hebu gol ko o nyama ton e donc sabu jiri ko ba haray fondo do Allah no webi ni transfer o kenen kenen ko du wona warede taja tokka ton nyande Allah mo hebu ko yaha o awasi heba ki ko yaha o tigi ala ko wawi ba sa da ronka ni hore ma an ka wonda do ngawa wan ta go mo asu to dirayo mo ay ko non fondo ko du woni haray yurmen den no tidi ka be ngore da ko den dun don hakunde nene biddo hakunde nene baba yurmen den ton kono e
si tay waaw do ma jogani kem haray ko marda ko tora gol mo ko yo walle haray ma den tori balla yo be ya ko men be ya ko be ngo dembe ati tabe e haray e no wodi wobbe kadi waawbe wallitaade no gasa e haray don hina e pelam ngun ko honno mardon ko toro don ben don kadi e ben fo haray ko men tori be ko balla sabi Allah haray yurmina men yurmina wonki di jogade din wallito men imo acci pay ko dun ko bobo nawna e saayi wo saayi haray ko julbe Allah be woni wallitaade fi lekkele e arata wo jeeja ha wi acce men naba sibe nabi be ya be danki to yo be wada lekkele be jonna be adana be jonna men amen jonna ha njara ha njara.